e nder rendo fulɓe tengti e Agnam yaroyaɓe ala mo gañmi ɗo te ala gañƴomi ɗo ala mo gañmi ɗo ala gañƴomi ɗo ngol ko goo konngol ɗiɗaɓol ko wiide on yon gandu so korka juuti rewda ɗon ko defoɓe kumtaje ɓe wona gasante leñol waɗi jawdi mum mahi duɗal pular ko katante leñol e hatanteɓe leñol ngol hatanteɓe wuro ngo hatanteɓe falde nde e pulagu pop ndendi miijo mahi duɗal pular won darotoɓe ɗo ne kaala ko wayno amen taw won deƴƴuɓe ene mbaɗa ko ɓuri ɗum mi yiɗa sowtude inde goto goppa heddima gueɗal tataɓal ngal mbiyatmi on Saydou Ba Ndulumaji Dembe o windino deftere o wi ɗum ko yolde juunde laawol ngol ne juuti kono noon aduna ko sippiro mo tampi dari fof jale hayso on nani mi lohi janggo e temi mi lohata janggo onon jokke golle o heddi ko o wiide on jaggodiren ballodiren jaaden gollotoɗen ganden koye gonɗen koye laawol moƴƴol oto keɗoɗen wiyoɓe en dentata en kawrata en gollata sinno en dentatano en kawratano en gollatano ɗeɗo kikiɗe hande godata ɗo e Agnam Yoroya bandiraɓe tedduɓe jokke golle mi waynoro tan gueɗel gotel on jii ko hawni gueɗe ɗiɗi kawniɗe Ndiaye Saydou Amadou innunoɗo katante leñol tawa hande duɗal ne innira katante leñol ƴeewe ko hawni katante leñol ginnirnoɗo jindadem ɓiɗɗo Allah dene wawi wayano mani wuura ha on itta seedantagal totta jindadem bandiraɓe ɗum ɗo yoni kam finde on jarama yo gueno yob moƴƴere hayso hande maymi min gurdamam yoni kam on jarama fulɓe a jarama Seydi Kane golle ma jooɗi ha peewi joni jehen to ko Ndiaye Saydou Amadou gorko mo jingue jeeri ha Tumbere mo ganduɗa mo ganduɗen o teskiɗen no haalirta ni eɗen jogui bandiraɓe hewɓe noon joguiɓe konnguli mayne gara mabɓe so weeli gueno ɗum noon ceerno Ndiaye wata maayi wata fayi wata ɗayi yano wuray ha kayi an wona say Seydi Ndiaye ceddam tafanam sakam ɗatnam mi wattuma perguel soynere walla ɓorguel dango ɗo jaami fof jaaden ɗo gonmi fof gonden sa neli kam komi kaalowo hay sa nelanima komi kaalowo mi wona penowo mi wona bandum penowo kono ko jiimi ñallatami haalani ko jiimi waltami jangtaki komi cilu gando beeli cilu liwel gando beeli komi mutum gando maaji mutumtumel gando maaji komi caygal mangal gando jarale latori soggetaki kawori joketaki gaynde wulle jañani mamani jaɓani hero gumɗo so Demba duuli hoori sakkima muddima loggi kurso dande noddinini ɓuuri kolatako ɓiɓɓe fulɓe buuɗal ɗiru mende ƴiltingal inde guenoyo jaam ñallo haɗo timtiɗe makkadi ɓesgu ene wuuro jawdino sare ladde haari maɗo yitere maɗa en kala ko joyɗa en cotiri bigui baggi gaydimaɗe ƴiñam sagataɓe minen ɓiɓe fulɓe min gonanima harameji jeyɗi min pirtata min gujjata min penata min kulata min janfotako min taƴata e ɗam min pirta aadi min ɗawata
ɓiɓɓe fulɓe funnague hirnague rewo e worgo ɓiɓɓe añameji ñal dori mboyi mbal dori jangol jabbandi suna awa samme eɓene tole siɓol wura on calminama en beltima e oɗo kikkiɗe siki ala en jetti bandiraɓe en jetti gueno jeɗɗo en fattange tawtorede oɗo ñalawma hoore biira ñalluɗo 16 lewru colte ujunnaje 2.12 nde kawruɗen e nguɗo kew ngamugu malagu ponngu no kurbidgol duɗal pular tawi ko ɗo e wuuro meɗen Agnam Yereyaɓe yera dande fonde sabbunu ngakote tawi fandare nde ko habde hum binnagal e rutude keeri majjere ko alda e paltor to banggue naftorede wonde li yimɓe leydi ndi ngal ɗo duɗal gargal sukkude walla heɓɓitade ngakkande diwan o to banggue jangde sikki ala o ummani koye mbaadi lawɗu ndi ko jangguinde pular dimono dollar e qurana e sharia e ɗemgal faraysi tawi ko hutorade jangguinoɓe heblaɓe settanaɓe tawi ko heblaɓe heble sonigo en paman noon ɓen jangguinoɓe ko honneteɓe ko ɗaɓɓitanteɓe lewru foof joddi mumen ngam golle ɗe jaaha tawi alkay loore nden maditore walla ɗen tifodire mbaɗete ko yeeso jagge laamu tawi o wawɓe settade corona ko waɗete ko e on saaha goto foof hokke ɗerewol muɗum taw ko lawɗu ngol ɗo ɗe dartol duɗal Agnam Yereyaɓe caggal eɗen jetta gonɗo sababu o ha ngal miija maha wawi hurmitede hande e oɗo ñalawma e oɗo kikiɗe o woni musidɗo meɗen Ibrahima Oumar Kane lolleɗo katande leñol yo Allah wurno duuɓi temedere e duuɓi 50 so tawi o wiyama katante leñol sikki ala ɗum wonno ko 67 hikka ko ujunaji 17 woni duuɓi 3 e on saaha eɗen gummi e jillu eɗen mbaɗa wittoji o nani en gummima coɗayi en payi Agnam Yereyaɓe ɗon noon wonɗo heewi haalde ɗon o wi keppumi jonggimi no paɗɗo jomajo ɗi koye di ko noon ko dunde ɓe lombi dunde mi lomba dunde eyo maadi duɗal ngal e Agnam Yereyaɓe ko miijoji makko jeyano miijoji ɗo joguino gila e jamanu ɓoyɗo wonande ganduɗo mo en andi tigui ala ko fondi pular ala ko pular jaranani mo finde mum ha ɗo hande ɗo gonɗen ɗo o wi ko sakkota koye maadi ndi o mahani hoore makko tawi pular ene lutti walde boowal ɗum ko kanko haali ɗum gaga ɗum eɗen gandi ko kanko nanni ɗo pular e tan 1993 yo Maymuna tewo galle yafomi duɗal gaɗanal nde winda ɓe donki alluwal ko leeso muɗum o sengti waɗa bafal ɗum holliri ko fimde makko no foti ɗum noon fadde kayituɗo abbade mo heɓtata ko yidde ko heɓata anje ko serata ko tampere wadde ko wino e guɗɗo honno oppude ko yinno e neldude ñamade ko hunde tinde Ibrahima Sarr mo Jame Kisal ngone muɗum o wi
adno ko jamanuje sahaji jamanu ko ma fewne kono saha ko ma rene koko waɗi hanki hatde hande kono ko golla hande jamtede janggo hande katante leñol ko jarore ma woni ɗo ɗum firti hankadi ni ko leñol ngol wona ha sidi kala golliɗo gollal moƴƴal leñol ngol ma tesko kala golliɗo ko fewani ma leñol ngol tesko ɗum noon leñol ngol gon koye hande ko yobde ma ñam golluji maɗa won binoɗo mo wawi fo yo wat jaam dartol mo paade hay batte on ko musidɗo ma ko Abou Amadou Diop to Seyba Gorgol on mo wawi fo yo wat jaam bon dartol mo paade hay batte goɗɗo ko sehil ma hande ko Tijani an gorko gammaje gama duule oɗe bawtongol sare Ali Malik Badi Wasa Yela ɗokkol morol sawɗonde mo soogi ɗon de Mamoudou ɗon takko gayo Samba yiyoɓe ñamale o wi yonta fof e yontaɓe mum yonta fof leñol e pandale mum yettinta leñol pandale mum ko yontaɓe hawɗi ɗon saha neɗɗo wa fewnu saha mum hawrani neɗɗo yo andu wawa bonnude adu bonta ko saha mum wawa kadi fewnude aduna fewno ko saha mum hade ma arde won ko fewi ko woñi sa yini kadi ma wor ko fewi ma wor ko woñi ɗum no mbatta tan ko fodde maɗa nayaɓo o ha hande worani ɗon ko binoɗo ma yidde hoore mum ha tabita koye timmal fasnade gendi mum ha sella koye neɗɗagal renda gandi mum ha sina koye cagatagal neɗɗo wawa yidde hoore mum ha tabita fasno gendi mum ha sella reena gandi mum ha sina wanda hoore mum e tawno neɗɗo mo anda hanki mum neɗɗo mo anda iwdi mum ko lekki ko wuranɗadi mum neɗɗo wawa wonde ma dañi teddungal horsine horme towne e nder wondiɓe ma nder satiɓe ɗum so wonani yiɗi hoore mum ha tabiti ruttete ko joyno teddino reeni ha hesni ɗum kadi amatako ɗon ɗo ruttaki ene hande makko yummare o teddini gendi makko o reeni fina tawa makko o fasni ko wonata ko dubaɗe on towi ɗum woni so neɗɗo dañi ɓiɗɗo hollugo ɗo ko jeeyi janggo jaam so tawi yaaka tawana jokkude kono so tawi yummi ala ɓeɗɗo haaju ɓiɗɗo ala yumma haaju baba ala ɓiɗɗo haaju ɓiɗɗo ala baba haaju ko ɓeddañata mum haaju son ji hande jinda rokki jinda togara muɗum seedantagal ko rewde lawol muɗum yo Allah junnu caggal ɗum en mbino nde o ari o hande hoore makko o sengti ko hoore diwa joom suudu makko o waɗi alluwal ha hande ngal alluwal nde mofta ɗo ɗum noon ko finde e hitande ujunere temedde jeena capanɗe jeetatati ngal alluwal woodi ɗo henno caggal ɗum bandiraɓe so tawi en gatte e duɗal ngal ɗo ngal gongal yeeso meɗen nde miijo ngo mawni makko ɓendi on saaha o woni ko Orléans o noddi dendagal bandiraɓe tengte yimɓe ngoɗo wuuro o holli ɗumen ɓe nanodiri ɓe dari ɓe dadi saabu on ɗeɓi famde ɗum nde ɓe maɓɓodiri ɗo joni kamɓe fof ɓe goyi beele ko cakadele beele ko sunare ala ko weltare wonɗo neɗɗo mandirta taw yarani poɗɗe ɗo koɓe mandirnoɓe taw ɓe jarani poɗɗe ni woni nden ɓe kawre feere ɓe nanodiri ɓe desdi hetto woni plan ɓe guirti ɓe desdi ɗum musidɗo goto ene wiya Amadou Tammim Ly gandiraɗo Tammel Ly ko on golli golle ɗe ha noon hannirta ni tawi koye mbadi yarlitare ɗum hawruno ko ñande jeenayyi lewru septembre mbiyen avril hitande ujunnaje 2 ni woni bandiraɓe duɗal ngal diida ñande 22 lewru colte ujunnaje 2 teskoɗen kadi ha hande e ko Alhaji Demba Oumar Kane rokki yereyaɓe leydi ɗo duɗal ngal waɗa ɗo ɗum noon so won leliɓe luliɓe no janale won dadiɓe dariɓe no jullaji katante won ko wino joni won wonɓe ɓuuri tawi ɓuuriɓe darede nangue ɓeyde tinnade wonɓe kaalani wonɓe gollani kono noon balle muɗum jalti saabu on jiiɗum oɗo kikiɗe ngal ɗo duɗal ndiɗo leydi ko Elhaj Demba Oumar rokki wuuro ngo yo naftoro kaddi gurdam ɗum noon maadi ndi eɓe jokki ha ñande jeenayyi lewru colte woni février ujunnaje 17 nden wonde ngal gasi mahede ɗum woni e ballal gueno e darde ɓesgu Agnam yereyaɓe e wallidiɓe mumen ɗum noon on poɓɓaneɓe kelleneɓe e darde ɓesgu Agnam yereyaɓe so tawi Agnam yereyaɓe dañi nguɗo ñalngu
dañi ndeɗo finde gendiyankagal ngal wuɗani saka buuña dañi ko handi nde tawno eɓe mari sagataɓe yontaɓe yarlitiɓe dadiɓe gila hanki tawi hande o arani dañi hanki e nder hanki paggiti kadi hande e nder hande kamɓe dey ɓe kolli en ɓe kolli yontaji garoji ɓe kolli yontaji ɓennuɗi gueɗe ɗiɗi goo famɓude jubuli cuuɗi haɗata darade e wonde famɓude jubuli cuuɗi walla tugaje haɗata wonde walla haɗata darade gueɗel ɗimmel ngel daɓɓe ɓe ko jaɓɓe rentude jaɓi gollade ha kepti ko keeɓi ko hande ko ɗum eɗen mbawi teskade ɗum kala hande ko ɓi pullo farnorto e nder Fuutan Kumbaru ene naftoro walla ene ɓamta to banggue e darde en tawi ɗum e añam yeroyaɓe guilay janggoɓe ha e pelle dilloje ɓamtare to banggue coftal ɓalli to banggue ɗanniyankoɓe ko banggue yimyankoɓe dowluɓe ha e nalankoɓe nantuɓe inde mumen ko safaroɓe ganni ha e lasrariyankoɓe ha e windiyankoɓe defte ene muula fof nana ɗo e nder ndeɗo saare to banggue jangde ɓesgu yeroyaɓe ene jangi fannuji kewɗi eɓe jangi pular dimono dollar hay goto wona hen sular eɓe jangi ɓurana e sharia e arab eɓe jangi farayse eɓe jettoyi ha to e ngele to banggue pelle dilloje ɓamtare e nder wuuro Agnam ɗeɗo pelle ene tawte en tawtore en tawe hen fedde pular Agnam yeroyaɓe fedde rewɓe Agnam yeroyaɓe e fedde golle ngam habde heege koɓe mbiyata ACF action contre la faim eyo cetal adda Agnam fedde ƴellitare cellal debbo fedde jokkere enɗam yeroyaɓe fedde kawtal yeroyaɓe fedde laaɓal websa tumnorgal cembingol haraduru koɓe mbiyata PRN woni programme de renforcement nutritif walla yo jomen yafo en eyo e fedde yaajede fedde ɓamtare eyo to banggue jaydiyankoɓe ha hande wuuro ngo ene mari jaydiyankoɓe ɗiɗo fattam lamɓe hen goto elle wiyete ko Amar Diallo ɗimmowo wiyete ko Dewel Ka to banggue yimiyankagal e nalankagal wuuro ngo deɗaka ɗon saabu sen memi yimiyankagal pular ma en nan walla men joofo nantude inde mumen guilay gonnuɗo baɗɗo sababu kewngu ha e dariɗo dinguiral ngal ene yiro ene yerwo waɗi hen laalo ha safi woni Abdoul Karim mo ganduɗa Abdoul Wahab mo wiyata mi dañi ballo ɗum noon mbiyan katante leñol ko yimiyankoɓe he Abdoul Wahab kan ko noon Souleymane Hammadi Ba cuɓaɗo Djibi Sow Abdoul Mamoudou Ba Mamoudou Samba Sow Abdoul katante leñol ka Ibrahima Hammadi Seck Alassane Demba Ba Moussa Demba Ba Mamoudou Hammadi Ka ɓeɗo ko yimiyankoɓe pular kono haɗani ɗon saabu ɓe jogui burdiyankoɓe yimoɓe jimɗi nelaɗal siruji aha Abdoul Wahab ha hande de ƴeŋani saabu a sifama ɗo eyi Mamadou Demba Sow katante arti kadi yo jomumen yaafo en e Oumar Hammadi Ba to banggue nalankagal firti ko yeroyaɓe ɓoyde pinal aha Samba Siburu Ba Siburu Sow Abdoulaye Hammadi Sow
e Abdoul Qadir Kane ɓeɗo mbiyete tatoye Fouta ko ɓeɗo mbiyete tatoye Fouta eyyi ɗum noon ara jiiɓo o yettaki toon eyyi caggal ɗum ko ɓila ba Amadou Diaɓɓe Ka Djiby Samba Sibourou Ifra Aljuma Ka Moussa Penda Ba Demba Habi Sow Demba Abdoul Ba ɓeɗo koye nalankoɓe jeeya caggal ɗum payen coftal ɓalli so tawi en jeeyi coftal ɓalli men taw yereyaɓe ne mawɗum coftal ɓalli guila e ganni ha e kesal ngal saabu eɓe jogui diɗɗal fugu koyɗe ɗum woni équipe football ganduɗa ko fettoɓe ko ganiyankoɓe caggal ɗum eɓe jogui mbiruji tawi ko cippirteɓe e lambaji haɗani ɗon eɓe jogui safroɓe safaruji ganni ko mbiyeten fibir baji eɓe jogui kadi lasrariyankoɓe timmuɓe wuro ngo ene jogui safroɓe tawi guila hanki ene jogui kadi lasriyankoɓe to banggue safroɓe ganni eɗen gandi Adama Maymouna Ba ene woodi Samba Bolo Ka ene woodi Iba Kane on no mettinan ɗum Iba Kane may balɗe foti andude Iba Kane eyyi moƴƴi ɗum ɗon ko Ibrahima Kane katante leñol Adama Diaɓɓe Ka e Diaɓɓe Amadou Diaɓɓe Ka eyo e Diaɓɓe Ka e Diaɓɓe Dia eyo caggal ɗum payen lasarariyankoɓe wurɓe mayɓe wodɓe ceerno Oumar Kane ceerno Yero Jombe Ka ceerno Amadou Mamadou Ka julde Kadiatel Ba Amadou Bayal Ba e kadi katante leñol Kane an ponɗa wi tan on dikkiri joom moolo eyo to banggue windiyankoɓe ha hande e wuuro ngo ene mari windiyanke tawi ko baɗɗo golle baɗɗe fayida oɗo woni ha hande mo mbiye tan katante leñol Kane windi defte kewɗe ma garta hen e gurdam makko wuuro ngo ene mari ɗanniyankoɓe tawi ko ɗanniyankoɓe fayidunɓe mbaɗa ladde mere holkon wadde ladde mere koko jaggudin wiyata ko ɗanniɗa ni so artiɗa ene ɓen ɗannima ɗanaki mbaɗi golle baɗɗe fayida hayso tawi en mbawa limtudeɓe eɗen mbawi tigui haalde nokkuji ɗeɓe gonno walla leyɗele ɗeɓe ɗennorno tuggude Gabon Congo Gambie Mauritanie Côte d'Ivoire Burkina Faso Cameroun Italie Espagne Amérique e wala fendo ɗo wiyete France eyyi ɗum noon bandiraɓe ha hande en taɓoto caggal ɗum paten koye gandal nokku woni ko wiyete connaissance géographique e fabbude ko woni économie e ñuɓɓude ko organisation sociale ma en kal nokku o hoto sifoto caggal ɗum faggude nokku o caggal ɗum kaalen no nokku o yuɓɓiri to banggue gandal nokku Agnam yereyaɓe jeeya koye guure Agnameji 12 gonɗi e nder Bosoya tawi koye nder Fouta Toro to banggue deggodiral guure kongo tataɓo ummorade e banggue funnague sen tifmango to banggue deggodiral guure Bosoya kongo tataɓo so tawi gummori ɗon ko banggue hirnague ko kango woni jeenaɓo ɗum noon pamiren noon eyo wonande ha hande guure 49 guure Bosoya ɗe ko kango woni wuttu hakkude Bosoya to banggue kolorde makko kadi ha hande gadorade walla gandade ko tati so mi jumani elle ko yereyaɓe waalo yereyaɓe hakkude woni ko gonɗen ɗo ngo e yeroyaɓe Bagonde yeroyaɓe wuro Dokkura baban yeroyan tatoyaɓe ɗum addi yeroyaɓe kono katante leñon kala ban penda gorko Agnam yeroyaɓe bonna gelli o wi mi yimma yeroyaɓe yera dande fonde nde koyle e nammade sabbuno ngakoje
daringo e jeeri jiime kelle dare waalo jiime barkeje lombingo takki kallu nokku babo arɗo katanta ko ni wiiri to bange faggudu ɓesngu yereyaɓe faggudu mum fawi walla yowiti koye ndema gaynaka awo njulagu e fitram gollagu to bange fitram gollagu ko lawɓe goni ɗo wayluɓe ngala ɗo kinne keddiɓe ɗe ngala ɗo to bange ñañɓe ɗum no woni ɗo tan ko lawɓe eyyi kono kadi ɓe ngala jagotoɓe woni liggotoɓe laamu ɓe ngala liggotoɓe laamu eyo to bange lawakoɓe so tawi en naati juɓɓuti lawakoɓe yereyaɓe jattata koye galleji kakaɓe woni yetteteɓe ka kala piilaɗo wiyete ko arɗo eyyi adi fiilede e nder yereyaɓe ko biyeteɗo Demba Ceerno Ka cakkitiɗo fiilede o ko Mamoudou Boubou Ka ha hande kadi fiilata lawakoɓe ɓe ko sosoɓe ko ɓenne kadi ha hande jogoto lefol so tawi diwɗi so lefol diwɗi ala piilaɗo ko ɓen jogoto ko noon eyyi guila ɓodiraka to bange elimaneɓe ko kan hanɓe goni elimaneɓe wuuro ngo ha hande piilaɗo o wiyete ko Demba Oumar Kane ɗum kam seeɗa yalte haala to bange jettoɗe ay goto min andi ɓerde mum ñoore jettoɗe gonɗe yeroyaɓe ko jettoɗe 10 wona ko ɗum mbinomi eyo eyyi ɗum noon mi wiya mi fuɗɗoto Ka Kane Diallo Ba So ɓe ngala ɗo ene ɗo dey eyyi Seck ene ɗo eyyi Sy ene ɗo Dia ene ɗo Jum e Gako eyyi wa yeroyaɓe ne jogui gueɗe dendaɗe ene jogui duɗal pular ngal kucciɗol ngal ko wuuro fo rendi ene jogui jama ko wuuro fo rendi ene jogui woyndu ko wuuro fo rendi ene jogui tugunde holko woni tugunde eyyi ɗum woni machine gunowo o wiyete ko tugunde ɗum on paami eyyi machine wiyete ko machine unowo ko tugunde ko ɗon unete ene jogui laana ka wuuro fo rendi ene jogui tongorɗe walla jooɗorɗe walla sisuji ene jogui kutorɗe kewuji guilay barmeji ha e siyoji ha e ko yadata hen dendagal ɗum ɗon eyo mbatta haqillaji ha hande yeroyaɓe ene jogui yaaruɓe ɗumen ɓe ganduɗa ɓoygol yejjitinta ɗumen ko heddotoɓe pittali ha gabbe ɗum noon sen gasni neldenɓe duwaw mayɓe foti neldede mbaɗen ɓulu wallahu laabi 11 caggal ɗum neldenɓe duwaw tawi eɗen gardini fatiya guedde Demba So yo Allah ɓuɓanmo o yalti en kono yalta pittali men Habi Samba Niang lolirɗo Sharifatu Moussa Demba Ba koye men wonduno hande Allah ittimɗo enen eɗen dendi nden duwonɗenno Halimata Demba So yo Allah ɓuɓanmo e Moussa Aljuma Ba ɓeɗo ko yaltuɓe men ɗum noon katante hamo ko mata ko diwol Habibou Mamadou Ba ko ɗo wonno yo Allah ɓuɓanɓe ɗum noon katante cakkir noon duwawu poɗɗo waɗede ɓe nelde mbasen wadde no tubakoɓe waɗata dani une minute de silence ɗum arani enen en neldat jomumen duwawu ɗum noon cakkirni en duwawu e yimɓe jokka
jay sada amadou a jarama Allah jarama ene wayla sakiri oɗo duwaw no wini mbaɗen noon jangguina alfatiha gorul salatul fatiha jaabi sappo e ɗiɗi mbaɗen hadiyenu laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde wonno so tawi juule joɗima ɓe kalanno rasulu bil haqqi sallllahu alayhi wa sallam ndeno joynde ene manki nde wonno garal men e aduna ko kanko woni sababu joni noon jay sayda amadou min mbaɗa ko mbiɗa ko janggen fatiha gorul salatul fatiha jaabi sappo e ɗiɗi lomto ko mbiɗa ko bisimillahi kuccinen golle amin yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah wattu foftorde mabɓe bandiraɓe eɗen jokka golle paaɗen koye gurdam musidɗo meɗen Karnante Leñol en mbino nane ma en gartu hen mbaɗɗen ko yowre